alaikum bandiraɓe on calminama on juurama weltare artude mon huccide mon e plateau mon yonta hande min bayrino arde mon kono on paama tan ko haajuji ɗi kono min jewni on no feewi hade min fuɗɗade noon ko salminde on kadi wadde on souhaité bonne et heureuse année 2026 yalla hokku en yettinde anniyaji ɗi hokka en judde balɗe e battane moƴƴe hokka en jaam Sénégal ɓeydo dañde jaam e aduna he foof donc sans plus tarder kadi mi hokka en yaadiɓe am ɓe salmodira e bandiraɓe kadi bismodira e yeeɓiyankoɓe Salma mi salminima mi salmitimama Raki mi salmini Jariyatu eyo ko noon tan assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal kalto ɓiɗɗo pullo woni tan salminama juurama on mantama on manama on mbiyama moƴƴere Allah e moɗon on mbiyama aussi bonne heureuse année 2026 wara ko année moƴƴo e meɗen kala ko jafno en kala ko sattuno en tan yo Allah wemna en ha weeɓa ya si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inchallah esko lawol yani noon amin Diary mi salminima mi salminima madame Diary mi salmitima Salma Aidara assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini to gonnon e to gonirɗen ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawning walla debbo mo Padaral Wuro Siré di al Tambar walla debbo mo Magama e Litam o woni Baylo Bodejo mi salmini on kadi mi yewni on ha ɓooya kadi modde askinade bayi eyi donc en garti kadi e plateau mon hande noon ko actualité yimɓe kalata kadi en même temps wona thème sabu hewɓe woni sukaɓe rewɓe saha haɓe mbaɗe influencé walla ɓe jiiɗa won gurdam mo gandanɗa ɓe tolnaki ɗon hasko ɓe foti tolnade toon ɓe heppanat donc jaranat ɓe saha ɓe naata e ko gandanɗa ɓurtat ɓe doole walla ɓe jeeyan dimaguji mabɓe alors que jarani ko wiyete ko kala ko liggey hokkani nafata kadi woni gueɗe jarani ko heewi woni sukaɓe rewɓe gummoto guure mumen au lieu que ngara mbaɗa ko foti wadde e ville Dakar woni Thiès walla ça dépend dal to poti liggade ɓe liggoto kono ɓe jillata hen goɗɗum ko gandanɗa jiida e liggey donc muni gandanɗa il faut yimɓe kalda hen ha tengte yenna ko heewi toon to Keur Massar donc mi woppa yaadiɓe am ɓe rek mbaɗa hen développé Diary okoɗa hen madame Ndiaye hande addi thème baɗɗo importance thème kadi ko thème o rewɓe foof kala to neɗɗo debbo wawi e wonde aduna he hande ene foti heɗade ɗum saabu ne andi kala ko wawi heɗade ma wonko witti hen ko moƴƴi e muɗum saabu hande ko mbiɗa ɓe jomum ummo village ara ɗo en Dakar soit gonɗa koye janggude soit garɗa koye liggade aɗa waɗi hakkille e jinnaɓe ma gonɗa koye liggade te an ne garɗa nde a liggay saabu mo ligga e galle mumen kam wona yahata ha banggue goɗɗo ɓe liggo kadi min mbiyam hen saha jinnaɓe nene hen comme exemple ko mbiyeten nden saɗa jigui ɓinguel ma o addi nogas a anda to itti nogas e foti namdade mo to itti nogas ɗi hol dokkuɗomo so jari fiidemo a fiyatmo haw haalama to itti wona mais hande tant que jomum en itten tottuma an a waɗani contrôle to itti haaliss o ko liggi ɗum walla ko dokka ɗum an dal so courant ari a noddimo o yooɓi ndiyam même chose taw gandata kadi gurnam ɗo ko gongani ene muusi kono yimɓe gartir hakkillaji mumen mais hande ko mbiɗa woni waɗoɓe hande wonɓe Keur Massar ko heewi Keur Massar ko min mbeɗa wawi wiide ɓen jinnamumen tawa saabu ko hollum hande ko chauffeur naturel hanguiniɓe ko iPhone 17 hanguiniɓe ko appartement belle vie yade boîte ene waɗa ko weela ko ɗum noon nanni ɓe hen kono wona wiide nanni kam en pour wadde soutenir famille am saabu famille ma saɗa waɗa ɗum soutenir mi sikki hay soko mbuuri yo mbuɗu ngu won ko mbaɗɗa ñafe dokkaɗo men ñagonoma mbuɗu ngu ɓeydo kono wona wiide aɗa jogui million ngaji no keɓirɗa ɗum no moƴƴani yo Allah dandu en hen Salma an cikkuɗa est ce que ɗum ene jari yidde yenna belle vie en foti nannudema woni gueɗe walla a sikkani ko jinnaɓe saha yenna fawta ɓe pression ha ɓe naata e ko gandanɗa jarani kala no wawi wade situation wawi sifrade foof neɗɗo andu hoore muɗum yumma jiwin o wawa taguma pression aɗa waɗa ka ko ganduɗa hoorema Allah yiiɗa Mouhamadou yiiɗa ay sa fili wi ka ɓi julɗo aɗa wiya ashadu an la ilaha illallah ashadu anna Muhammadan abduhu rasul
aɗa foti yeccitaade an ko poɗɗa wadde ko no feewi surtout ça ka suka ɗo mbaɗa heɓde fof ma mais suur ndimaagu ma suur hoore ma neɗɗo ala sona ndimaagu makko te gandanɗa hoore makko laawa goto keɓa ɗum e aduna ma ay aduna ma kolla sa ñakkitana ñakki a abadan dayiman te won ka anda hen ay neɗɗo wawi waɗu hunde fof Allah suuram kono kala ko mbiɗa film am an weñi hoore ma déjà sur ko lala sara waɗa bonande force feeña ne ayi waɗa bonani ñande fof waɗa bonani Allah suuramo wona kono mbiya film am ko an wi suurtu hoore ma ko an suurtu hoore ma déjà ko an suurti hoore ma suur hoore ma Allah suurma ganda non affaire o dal min ene ɗefi kam jahlude suka yonta hande o dal yonta hande téléphone aji kanguiniɓe hande sowoji ɗi kanguiniɓe e goɗɗum ko hanqini aduna o an sa ala ko joguiɗa ho hattu hen warrasta pofta mbamini kono est ce que wona kadi fuide de responsabilité jinnaɓe kadi ene foti haali tinata jinnaɓe hen saji gandani ko no waɗi foof an ɓiye ari wi ene umma wuuro munen ne ara Dakar bange goɗɗo no wawi wonde hay Europe mais ɓiye ƴeew ko woni dow mum saaha kala ɗo artira hakkille mum kono woɓɓe goƴaka kam yo ndelde kalis tan ene waɗi jinnaɓe wamno mais ene waɗi jinnaɓe gandanama kañumen ɗanta hoye ndaddude ñande foof sona nani suuha munen ko goni e dow mum kadi eɗen gandi kadi eɗen jogui confiance e suuha munen hayso jeehi ɗo ha kirikora nani goppat ɗumen tranquille saabu ɓe gandi koɓe jibini kono influence no woodi e ɗum wasi andude wasi gomde hoore mum rek sa ari Dakar mi tawi rek yaha boîte ko rek ko ɓi patron min ko miskine Allah wiɓere yaade rek quelque rek waɗi wiɓere waɗa ɓe mbi mooro ko moorimi so cuhli porani ko ɓoru geenol addata neɗɗo kala ko mbawɗa wonde ɓe mbi ho leggal ko ɓooyi judde ndiyam ko fof tagatama wonde nooro andu ko gummiɗa gasi ko ɗum noon rek kono mbiɗi kam ene waɗa influencé e sa waɗani ɗum ɓe mbiyatma ka yo ki woddala walla ki bulala ala way gona rouge ani an hessa ko million ngaji joɓeɗa koko gasar ñalawma goto koko gasar neɗɗo yo andu hoore mum dal kono wiide pilma hoore ma pilma ɓandu ma aɗa andi to wutar ka peeñowa mais seulement ɗum wona filmede hoore mum de arandi ko mbiyat ko woyede timmanema an jomum efta noon appartement wadde moon worɓe wadde mon caméra ma ene film mon fori yaade ene yoɓo ene gonga ene wombe ni tan ay hende ndara gona correct tan image mon ala bawɗo soddi ɗum mi haala noon an ɓandu meeru no jibinirɗa n'importe quoi aɗa wonde ko fotani wonde gayna jomum addi ɗum ɗo muɗum te kañum jomum ko million ngaji yoɓete hen an aduna ma boni lahar ma fewata ha lahara kadi jinama noon ruttitoɗa ni wuuro mon ni a jooɗa ruttata ɓe so woni ko ɓen kaso kay yoɓe mbatton condamné en viré te wonka anda hen jaari te inde bonde majjata maya ɗo duuɓi temedere noon koko artata jibino woni ñen fof noon mbiyam min mbimi debbo ko bagui danejo ko perkal kañum ko tasni ɗum weeɓi te so tasnimo ɗo ha jatirama kalto to tournira walla jibina walla ndeseɗa hay sa yihina oppino de ko jar ma wona oppina resama a jibini toon so ɓinguel ma waɗi faux pas goto wiyete mo jibinimo wona o kaari woni yummo o kay ɓe mbi lella diwra ɓiyum sa ngollon konngol ɗum addi ɗum ko ñimmi andude o Kër Massar o ka film uji ɗi ko sénégalais wono jeeyi production walla ala mi ɗon kam mi manki min laaɓede haalde desenama leer desenama leer moos ɗon kam mi ganda o sénégalais mi ganda o ña sérieusement par ce que aɗane Sénégal adana yimɓe ne jombuno wadde woni kadi kono so yeehi ha Kër Massar surtout oɗo banggue Kër Massar hunde fof nene Kër Massar 1 2 3 yembal Kër Massar yembal Kër Massar toon no wiyete ko fittugole fobirde foti waɗede toon fitte pobire pobira haalama saabu Kër Massar populaire o he moitié fettere yimɓe wonɓe Dakar fof ko Kër Massar woni sana tan ɓuuri webde ƴew tan Kër Massar chaque jour nde pinɗa yimɓe sene jahani garta cikkata ñanna ko événement won waji goto meeɗi yaade Kër Massar tan andano o sikki holko kewi Kër Massar o anda Kër Massar ko salma wallahi holko kewi ga mbar ko jaam wi mo gaade ko ni way wallahi te sa yanani ko min wiyata ko sa yanani euro tan ñana yimɓe mais min ko jahli kam ko mbimi ko sénégalais ɓe sénégal won yimɓe ne jombuno wadde wona kadi kono so yeehi ha jooɗi film kadi mi haalamano ɓe mbi vidéo waɗi aɗa ɗon tagi ɗum kadi l'argent
kadi vidéo wona Sénégal naɓeram bolde mon hen de xeetuji fof nen hen kam on non jinno vidéo ji ɓe mbi xeetuji nen hen oto ƴeftere mbaɗon e Sénégal naw kadi haɓen hen saabu nden kadi ɓe mbiyatno boni iwri fuuta ko Wourossogui haadata andi boni ɗum kadi waɗum tawe c'est que frontière uji est ce que kadi no mbaɗa contrôle ala arani Sénégal ko pays de la teranga kamɓe ɓe guddirini dameɗe yimɓe foof ndeysan te nde ɓe guddirita ɓe mbaɗa ɗum ɗon de ɓe jaran hen ko boni wax degg yallah nane teranga ma addanimɓe bon halɓe hen Sénégal na ne guddirat frontiére yimɓe de Allah n seeɗi ɓe mbaɗani pour ko bonande yo natɗo ɗo kala bonɗo kañum wala jamtan ɓe gandi kamɓe mais nde yimma jibinma nde negma e neydi makko nde wonma e qualité ji moƴƴo waɗe ma hakkille ma o andu hoorema oto wujji woto fen ɓe salma hen sa yimma enen fof en mbiyama noon yimma hen sa nehma ɗum jaltande ɗon heɗemi haalanmami heɗemi haalanma toon payanmami nde yimma jibinma nde enen fof waɗema ko moƴƴi hakkille ma mais ko an mawnata jogoɗa han kadi fi hoore mbiyan kaɗa mawnude fi to becce mi mawni ko ɓeɗa mbaɗanmi ɗum adda yimɓe caɗele yimɓeɓe kamɓe ɓe ganda bour sayra haɓe gandi bour maayi ɓurdena e kadi Salma ngare kadi mi haalan noon kadi aɗa hen sahaji suhaɓe ɗe mbaɗa hunde ko yummiraɓe bannataɓe aɗa ko waɗi mbiya waɗani non hettami haalanma aɗa hettami haalanma aɗani ko jinnaɗo ma cikra kañum so waɗimo conseil kala ko wawi wadde cikra ko moƴƴi wona ene wawi yiide wima ndar wano Salma wayni neɗɗo ma wona kirowo ma wona ñamo ndano Salma wayni Salma yittere mum nde to towi comme hande jiɗodira mo hannana ala ko on bange kaldamam jiɗodira mo ala aɗa yiɗi mum ko jiɗirɗamo ko sibi Allah e nelaɗo mo wona gara taw jinnaɗo ma ko jiɗɗo jawdi o wima an famdi yittere mbaɗa yani ɓi kaari hande mbaɗa yani ko dañi o ko baddata e o basɗo ayi mon eftude mo nannayi nokkumani heɗata ko yummiraɗo ni wallahi so ɓooyi so jomum fawi hen hinere mum wima an walla min dewgal ngal walla mino sa naade dewgal mi harminata saabu min ko jiɗamami aɗa joom heɓata e nufuma wiya min ko jam tan jiɗammami ene haala ene artirma cikka noon ɗum kañum ko intérêt mum ƴeewata en waɗi jinnaɓe mbaɓe noon en waɗi jinnaɓe nanna suha mumen gasɗe taw cikkaɗe yiiɗi wona yidde ko lorde jomum mi faami eyyi ko ɗum ɗon tout est possible mais no wawi foof ay ko wiyata ko sey bo ay fen tak ay fena koye tas te sona tasa ɗum sa hattinata ko fenade menɗa ko fenade humi ko fenade firtata ɗum gasi noon ayi so natiri sababude jawdi ɓooyi juuti kala yanda o yalta par ce que ma ko ɗum woni haala kala mais min ko mbimi ko Sénégal frontiére uji ɗi kadi ne foti ƴeewede saabu gonga woni fof e éducation mum woni fof e jukku mum kono aroɓe ɗo ɓe kadi holko ɓeydi hen e joni mi haalanma hayso Sénégal sohi frontiére cuuɗi cohama dameɗe e planteje fof guddama sukaɓe mbaɗama influencé ɓe tini tawa hankkandi joni ndessumaɓe jotto e téléphone ngaji mabɓe goni e joni koye téléphone ngaji mabɓe way fo reno aɗa jenden hamin jewta ɗum hamin jewta mbimi hande mbimi esse hande ko mbiyata ko esse mbomago no woodi hande ɓe mbi kam pourquoi mi haala mbimi saabu hande cukalon tokson ɓe meeɗa resede daroɗen kaldanma no debbo e gorko no gondirta so mbima ɓe mbima koɓe jangguɓe ɗum ene wawi taw ka jangguɗo wawi taw ka janggana e goto so joni so holto ɓe mbaɗi basé komin jangguɓe ɗum ni fuɗɗanoma jangguinede école ɓe yibba jinnaɓe ene fawi hen koyngal ɓe gariti jonde kala ñoora toon ñawtoroɗo wiye ko janggina e ɗiɗo nafuɗe mbima saabu no mbaɗirta expliqué ni en janggine kono noɓe mbaɗirta expliqué ni ay neɗɗo so ay haala so ñawi yo nande noppu poɗɗe heeɗa ɗum yo nande cellude saabu ene waɗi ko neɗɗo haalata a andat o hayso ko janggi omo andini ɗum omo jigini ɗum gandal saabu an cuulel tuksit keɓaɗo haala hakkude debbo e gorko no fotata wondirde no debbo jegguirta gorko e ɗum ɗo e ɗiɗon affaire ha ganda yummum sa namdino mum hande anda parents woni ko génération joni on hulɓinide joni a dañat jinnaɓe hen o sukaɓe jooɗo e nder sahar ɓiɓɓe mon ne jooɗi oɗon mbaɗa n'importe quoi oɗon ɓursodire e jeesi suka mum ɗum ɗon foof yana ene jeeya toi et moi wadde desini hasna toi moi aran sa wi toi et moi o addi ɗum comme hande so goni appartement moɗo onon goni suwaɓe jibinama hen onon mbaɗa n'importe quoi e nder appartement suwaɓe kañum jeeya ɗum tata jeeya joni suwaɓe so teeli set tan piyata ko affaire fijide bonde cuhlon tok an joni wiyaɓe affaire kañum lesbien ɓe kam kono men ɗum kañumen rewɓe wadde gonde koye men ɓe noon rewɓe ɓe mbi ko rewɓe nayi e feccere nayo feccere ɗo gandane koye mumen feccere nde o bim karma sar kadi keewi ken binde mécanicien woni feccere nde
aada mooy haala mon ko rewɓe ne 4 jigéen ak benn moitié woni binte ke ɓe ngam mbaɗama défaire aran sénégal naɓe ko haɓe donki andude sénégal haɓe jigui en jigui police aɓe gandanɗa mun enquête infiltré ji rek haɓe jawri ɗum so beelama hangi hinaɗeɓe kango so jiiɗama gonde bayfalo ɓe gona taw cikka neɗɗo wawi wadde fréquenté légalement lewru cikka ko kangaɗo walla ni ñifata hokko ɗum ñamde taw mo kalta holko yiiɗi liggidde légal ene nawa ɗum koye ganda ene mbaɗa telli tan men wumɓini hay goto e ganda comme ça par exemple gondene légal min walla jaari dañɗo rapport aji e police naɓe kala ko keewi légal feno yo exemple min tan ƴetta salma kawjuɗo ko hunde wonde graw ɓe gara ɓe mbaɗa enquête aji haɓe woni coyuji ɗi infiltré ji no mbaɗa des fois ɓaɗan ko civil ɓe jahani hay goto anda ene wawi eɓe jeera joomum wonma fréquenté 1 semaine 2 semaines 1 mois 1 tawno yiiɗi andude tawno yiiɗi andude non ɓe poori machallah ɓe galle ma a tinatani ko noon haade joomi batti yeyde haɓe mbaɗa suivre live aji mum ganda fof yo andu haal sina mom rek nder tan paaɗa nder no joni jiiɓi joni noon kadi en heddi goɗɗum en heddi kadi mbaɗen jeggi frontiére woni jeken bandiraɓe men ɓe woni hoddiɓe men ɓe woni feccere mine salma en ɓe enen foof kam woni Mauritanie ɓe jiiɗera balle kadi hol ka go baɗɗo série gonɗo toon kadi hakkude safalɓe e woni état mabɓe o e wonde policier goto wiye Amassi Amassi mi sikki ala mo majjani o saabu ko policier jigiɗo jurum e zone uji ɗi ko tafar ko noir i Amassi annene ama ko noir ko noir kal hande ɓe mi yi live goto kal tel garɗo e live o ko haala wora ngar haalata ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo social saabu zone arande zone sa yiiɗi wuuro waɗa développé tan yiiɗanɓe nannaɓe affaire soirée ji en ɗiɗon affaire saabu kamɓe haɓe jiiɗe kanko kal neɗɗo keɓɗo probléme kanko yaltina ɗum ɗeɗo balle noon ko mbaɗaɗo zingle ko omdateno ko omdateno ɗe balle noon mataw ɓe mbi oto mo jigui o fotani jogade ɗum a faami ɓe mbi holmo wari taw har min jeeɗiɗi e haala mabɓe e noon ɓe mbi holmo wari taw warani saabu yimɓe fof mbiyatmami aran min mbima kala yimɓe fof so tutte neɗɗo goto leppat kono kanko kala jaltuɗo hande yaltiri haali ko haala moƴƴa saabu mbaɗinimo soutenir pourquoi mi lien auto makko e neɗɗo baraɗo mata ko auto baraɗo état ko noon way état soɓe jiiɗima waddema cole motif kala to mbawi rewde ɓe ndewat si mata joom auto ko wurani ko mayi walla an ko oto mako o foran jogade oto dal mataw ene seere ene heewe moko dal mi faami kono son mbi en ko barɗo neɗɗo tikan noon ko par ce que auto mo jogui o saabu barɗo neɗɗo e barɗo neɗɗo joni ko addi warde neɗɗo ko ɗum addi yaltini oro addi ɗum ko oro joni ɓe yiɗi ko takkinde mo takkinde mo hunde wotandal kay joga oro par ce que oro séri ene séri joni noon ɓurtanna fof noon gummima ndeysan zone uji fof gummima kalmo kala wima am si ko moƴƴo ɗiɗon affaire uji kadi enen hen doole ko ɗum ɗo tan woni probléme injustice mi sikki comme no Sénégal waɗi fa enquête mon ni so Mauritanie wayi noon tan ma wuuro mabɓe ngo change seeɗa o mbaɗat enquête Mauritanie ɓe gonna SN gandi enquête par ce que a finata tan mbiya joomum waɗi neɗɗo saabu auto ene seeri te ñande foof wari ɓurewde saabu na mi yi jeune fille mi nani kanko joni so yiiɗi laɓɓi nde hoore makko yo wat vidéo o nanna o haala holno no dañiri auto onno soodi o yaltina fof an raki mais herem haalamma an hande comme mo yiɗa gagnoma essene fewnuma jaari no way wade impossible en ji internet hande prison ngaji men ɗi no foti yimɓe coharon taw mbaɗani mbiyaɗon haydara ko noon rek comme noon exemple noon no way wade fof yo yaltin yo laɓɓin hoore makko vidéo ɗi ma yimɓe mbaɗ partage hay so waɗi ujunere vidéo bela takkinde mo o anda law Mauritanie no way wade fof yo wat tan hayso ala to fayata mais yo wat vidéo ji makko o waɗa vidéo o haala ni énergie o yaltina mais so tufli mira wan min so deƴƴi kadi en o haalani hay non deƴƴuɗo deƴata sabu mo jigui aɗa waɗi mais wiide yo yaltin kadi mi haalama o wawa deƴƴude sa sabu tuumal ni muusi o wawata deƴƴude ɓeren trop tard mo yaltu kadi o dañi kadi waɗa jigui kadi avocat dariɓe ene mbannamo défendre omne gana ko policier ga ko policier gasi
sabi aran kam min bay gor bi mara be mbiyata ko wonata. policier ji ɗi kewani salaire mara ɗum waɗi o jogo ɗon mais anne wawi jogade connaissance hande mbeɗa wawi comme miɗe liggoɗo e télé ɗe télé o joɓami ko mi wawa wadde dépendre hay crédit am taw mbeɗa heeɓa million ngaji taw ko fansiji yimɓe ɗiɗon affaire uji ay preuve à l'appui ene moƴƴi ha maayi so o waɗi vidéo ji makko o waɗi expliqué to o yaltini papier ji o oto makko o haali holno sodiri holno dañi ala papier ji kam mbeɗa no yaltina des fois so wawi wadde vidéo makko o wawi vidéo makko o nana hen gana de réponse négative uji ɗi ɓe ga mbiya mo ni anoddini waɗini o wattini moylowol o wawa wadde ko yimɓe comprendre en tout cas yimɓe fof ne mbaɗa mais yimɓe fof ne mbaɗa ko jolfo werko ko bëggade werko ko bëggade werko nanna jiɗɗo mayde fo yo fito yo fito yo yaltini vidéo woni makko waɗa preuve andal ay so nanni e tiktok he influenceur uji inen ɗo non influenceur uji kay nen hen babale fo nena babale jogono arde ɗo ko porteur de voix uji o ala wutte kesso ko afani jogonade mi o babale artan sabu minen plateau amen ko non stress wonno onon gandi wona mbimi yo aro laɓɓina affaire o sabu kanko to wonɗo kanko tan wawi haalande mi e ko woni amasi te o arat ɗo ko ɗum noon ges ay ko ɗum ko kalɗa ɗo ko joni ko exemple ko so naati internet e joni wona waɗata viral woɓɓe hay woɓɓe ne wawi wonde caggal leydi ni ballitam ala ɗo hay berende hay wonɓe laarɓe tini ɗum to wonɗo ala kinani puissance communication hay wonɓe laarɓe hay fotɓe ñawede ñawaɓe ñin tini aɗani tagui mimi dole internet ala limite kawuji kewɗi ko internet ligguey ɗum joni a yira joni jagreɓe fof ko internet tan ni live fay tan jagguirte joni mbaɗa haalde moon nden noon onon wawi yanta jarama bandiraɓe ko ɗum wonno émission j'espère que komin kaali ko ala hen ko mbaynotoɗon ala he sa ñande ni waɗi minen min mbaynat de borom webuji orange mone riyaye ɗum ɗo ɗi min min jii min kon célibataire on noon on ji wadde minne mi taƴaɗa émission so mi watti yide orange mone e webuji an joom galama e hokke joom galama minen min ngala ko ɗen joom galam hokkam holngam gueɗal annen wallahi hak zeyna ɗum kam ko noon ɗum noon foof ko débat côté ɗum jarani vie privé kam jarani yaltinde télé ko ɗum wonno émission amen hannde j'espère qu'on mbaɗi apprécié kala komin kaali ko fewani paamon gandon woni neɗɗo timmani so diwi ɗon mi hokka yaadiyankoɓe ɓe waynodira e bandiraɓe haade ɓe tikkande mi ɗum ɓuuri de salma seeɗa noon ewa heeɓi ɗon hankkadi ni ɗum wonno émission amen hannde ɗum wonno toɓɓere amen hannde ko reposal mais bon ɗum tan mi gadduno hannde haalande yimɓe sukaɓe rewɓe mbatta hakkillaji e koye men ballen jinnaɓe men ɓe taw ko ballungal taw ko ballungal ngal lamgal bingal ceer taw wona ɗiɗo affaire baɗɗi ɗi ganduɗa hawma ala fulla ala fayida saɗa fellita aɗa wona e Dakar aɗa ko ligguey adduma ga henne joko fulla e fayida ma waɗa ko poɗɗa wadde ko nelda yumma e fulla e fayida taw wona ɗeɗo gueɗe kangaɗe ngala ittu ngala wattu ko ɗum tan goram jarama moƴƴuɗo fof ko Allah ko fewi ko bonɗo fof ko minen à prochaine fois jarama Salma jaari eyo ko noon tigi ayi ɓe minen de ndeysaan ma woɗ wadde apprécié waso waɗɓe kadi mbaɗa min oto juge no min mbayni juge keɗoɗe komin kalat ko ɓuuri wadde importance e darone amen so daari amen tan ɓe sikki surtout min kam on mbawi ɗoɗo ko jaynowo on ala probléme en tout cas rewɓe mbatte hakkille koye moon gandon ko goppuɗon caggal yaade seesa hattama yettade e kala kada hokka jinnama e won buuru gandanɗa hoore mum so ñaami so donimama Allah ne jaabo direct kono an aɗa yiiɗi jabde million ngaji aɗa yiiɗa liggade aduna wona noon de kadi ƴewande kadi aduna o wona hande tan de ƴeewon kadi janggo ne woodi kadi surtout enen rewɓe ken jibinoɓe ken tannoɓe ken dañoɓe jatiraɓe sen jiiɗi kala to jaaɗen cuuren juuɗe meɗen mbaɗen ko moƴƴi hayso ko mbuuri jiiɗa e mbuuru ngu wat barkini ko barkini joni en calmini technicien ji meɗen Djiby Dieng Ali Fall e Talbe Cheikh hande kanko arɗo o mayi jalen noon e hoɓɓe arɓe ɗo ɓe mi anda inde mabɓe wa diaspora furankoɓe onon fof en calminama e sehlam goto noon o wi yomi yettumo minami yettatamo ko woni jikku mo kalami womono France o lottako o liggoytako o watta ko moƴƴi Abdoul hinnema nen ɗon à dimanche inchallah a jarama min dokki on rendez-vous à dimanche prochain so hawre weɗede Allah ɓe kaali ko fonno haalde foof ɓe kaali ɓe fotano haalde en kaali à dimanche prochain merci beaucoup